bandiraɓe tedduɓe mi salmini moni kala inde mum e yettode mum kala ɗo gonɗa ene gonirɗa e ko gonɗa e dow mum kisal Allah yo wonema ko musidɗo ma Djiby Ba ari waddude e ma nde ɗo yewtere eɗen mbiya noon bandiraɓe kala en calminiɓe en teddiniri kadi moni kala nde ɗo yewtere men hannde noon dogata koko fati ko wiyete ko keesal. Ene fof ɗen gandi keesal ko ñaw bonɗo daɓowo mo gandanɗa hoore maɗa bandiraɓe meɗen rewɓe jeeyaɓe e meɗen ɓe jiiruɗe yumma e baaba ɓe en jiiɗa hay tas goto waɗa e muɗumen saabu ko kamɓe jibini en, ko kamɓe goni suddiɓe men, ko kamɓe goni ɓiɓɓe men, ko kamɓe goni bandiraɓe meɗen rewɓe deketa ɓeɗo yiddeɓe ko yiɗandeɓe jaam ko hunde waɗɗinde e kala saaha. Ko ɗum waɗi noon eɗen ndentinaɓe e borjede kala saaha saabu neɗɗo sone yinma yo yidde e ni no jomiraɗo subahanahu wa taala teddutoɗo waɗirima ni saabu heddade eno jomiraɗo waɗiri ɗum ni ɗum koye ndimagu e neɗɗagu tingu woni ko jeeya. Ko ɗum waɗi noon bandiraɓe tedduɓe mbaɗɗen ndeɗo haalande mbiɗen keesal wona keesal ko baasal saabu koɓe wojjuɓe no kooɓe nanduɓe follere foppo ɓalal laata jeesal e hebbina ceekoje nana e cumɗo o joldata koye oto o waldata koye suudu o heedata koye hendu ɓe sorɓuɓe no taroɗɗe siccuɓe no liɗɗi yahoɓe ene mbeeja ille baaɗi foppotoɓe coyɗe nanda e sukuñaɓe joomen hakkillaji daɓɓi elle entaɓe taɓotoɓe nanda e gañiɓe juulata juma korata ramadan mbiɗen wona keesal ko basal saabu koye Afrique ɓe koɗi kono dartan nangue ɓe cuusata ɗum darde ƴettoɓe tekke mbaɗa e jeese muɗumen elle ñawɓe guite keesal rawna jeesal ɓawla keecal banam debbo mate a anda hay sa foppima a luuɓan cicca kona urata te mbimi tubaka wontata banam debbo a rutta tuuba e joome gila a nimsani ngati ko danoma tan yeɓatuma nde wonno paɗe muɗum koko taƴi mbimi mo wuuri Allah rewani sunna nelaɗo naggani mawo andu o perdi te ma o ar o nimsa ñande joome wima ya ara tago muɗum wonde pewnita ma andu tubaka ma ko jasɗo looɗo mo sembata banam debbo aɗa janggu gande mbawa wurdede ñamba fiɗɓe caloɗa funtede mata anda ko pinal nide mbiyete yontede wadde mi wima mawɓe peeje yonta e gollade e leƴƴi goɗɗi mbasen yoolade pinal woɓɓe caloɗen jiggade ɓe hoɓɓe saaɓe kirade daroɗen rewtude saabu gaño yumma e baaba wonata sehil afomi ɓooyi on wiide noon banam debbo wano mbami nafigo doñorgal mo hufti nguru ɓandu mum ɓoori ɓandu mum on kay jaasi e yonta mum mo yawi leñol mum sali nande waaju nene e baaba mum jombani wayno rawandu sayandu dawndu raddo ina arti ina sooyi banam debbo wona jenni ala gonmi koye waajade ko ella ren no gonmi e jangtade wona an goto gonmi e joofade enen fulɓe ñiiɓene miijade jimɗi mbasen yeebade cifte e daari pulareje mbasen weddade saabu ɗo gonɗen ɗo ko enen jiidi foof ko enen ndendi foof moni foof mo ene yimma e nder aduna sa debbo sa gorko yo yiɗe e tagodide jomiraɗo subhanahu wa taala te ɗo tagmani ko onon rewɓe jibini amen ko onon rewɓe goni bandiraɓe amen rewɓe ko onon rewɓe goni rewɓe amen ko onon rewɓe goni ɓiɓɓe amen kadi rewɓe resoyteɓe nokkuji goɗɗi wadde ko onon jibini waliyaɓe ɓe ko onon jibini ni annabaɓe ɓe jibini waliyaɓe ɓe jibini seeɗenɓe ɓe jibini lamɓe ɓe ene laaɓi ko onon jibini heddiɓe waaɓe kadi no mbayani noon ɓe nden noon bandiraɓam rewɓe aduna de aynirte ko haqqille te haqqille nafata ko hutorede ndeke so aynama mo foti toppitede kala toppitiɗo hakkille mum o watti ñiklude haqqille makko ne gasaɗo jomiraɗo ma woot ko o faami ɓe añɓe gila hanki ɓe gona hannde koɓe jiiɗi bonnude e nder maɗa walla koɓe jiiɗi bonnude e nder gurdam maɗa keesal ko basal saabu ko adi foof a ƴettan jawdi ma mbasa jawdi ma jaaha coɗoya ñaw gara mbaɗa ɗum e nder ɓandu ma woni mbasa jawdi ma mbasa cellal ɓandu ma hay sino tawi dente moƴƴuɓe jettima jiya ɓeeto heddiɓe no Allah tagui ɗumen ni ene ɓatto seere ɓe moƴƴuɓe an gacce e kulol
e anji ñiŋore wonde kersa walla kula yettade ceero walla ɓattade ceero walla moƴƴo no wawi wade fof wadde banam debbo mboɗo jertima e kala saha tinno heddo ni eno jomiraɗo wonde waɗiri ko wallahi ɓalejo aɗa yooɗi a bonani aɗa yooɗi a sofani aɗa moƴƴi a bonani mata anda Allah tagui ɓalawol o teddini ɗum e dennagal wonde kala ko tagno o hokkima gueɗal timmugal ngal famɗani wano mbami nafi ko doñol gal kono keesal ko basal saba wasan jawdi ma mbasa cellal ɓandu banam debbo wona jinni wona ala gonɗen tan koye siftodirde hakkillaji hakkudeji meɗen saabu ko min woni an ko an woni min ko min timmintuma kono ko an timmintami dekete ko enen ndendi koye men tinnodiren hakkude meɗen e kala saha Allah jarama on jettama ko musidɗo mon Badji Biba yo moƴƴere Allah e kisal mum yo wone men on jarama